Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal pelle men WhatsApp, hartaade men jogori haa ɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagantoɗon en Allah moƴƴere, yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laakhara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, en heedi to kaɓirɗe to, haa mbaawen nande ko haaletee ko Saydou Abouba. Denndaangal jeewte batteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. So tawii a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere, njaafoɗon noon ko en maɓɓaaɓe, daande ene change no feewi. Haa ko ɗon waawi haaɗde. Jolngo miijooji e oɗo sahaa, so waktu heedi, hakkillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanuma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa, toɓɓere men ngaanuma hannde ko ni sifori wuro wooto e nder reedu Fuuta. En cuɓiima waasde haalde wuro ngo e nokku o e diiwaan o. Eɓe njogii ko wiyetee kolaaɗe. Eɗen naamndii banndiraaɓe ɓe, holko woni kolangal? Walla holko woni kolaaɗe? Mbate kolangal tawetee tan koye jeeri, walla alaa, mbate kolangal ene tawee e nder waalo? Eɓe njogii kolangal gootal noon, kolangal ngal, so tawii en njiɗii mbiyen ko ngal ñaattungal, ngal waɗi leɗɗe haa heewi. Kolangal ngal noon, ko won jogiiɓe tan gese e nder kolangal he. E kono noon, wonaa wuro ngo fof jogodi e kolangal he gese, wonɓe ngalaa heen gese. Sikki alaa, laamu leydi ndi noon, e wone haqqille muɗum ko heɓtude kolangal ngal. So tawii ɓe peewnaani, e laamu ngu ene fiɓi heɓtude kolangal ngal hokka woɗɓe. Jooni noon, mawɓe wuro ngo mbaɗi batu, mbii ɗum noon, banndiraaɓe, ngaree enen fof ndennden, njehen peewnen kolangal ngal, e moni kala heɓa heen, hay mo alaano heen ngesa, heɓa heen. So tawii heɓii heen, laamu waasa heɓtude, woɗɓe ngara ene ndema, tawa ko enen njeynoo. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓe mbaɗi batu. E ɓe mbii jooni en njahat peccen kolangal ngal. Ƴeewen wuro ngo no foti pooye mbaɗi. Peccen kolangal ngal, moni kala heɓa heen feccere, moni kala feewna feccere muɗum nde. Ɓe pini subaka, ɓe ndawri feccoyde kolangal ngal. Ɓe ndariima eɓe meeto. Ɓe meetiima noon, e haɓe ngari e jiyaaɗo Allah gooto, kanko ɓuri mawnude ngesa e nder kolangal he. O ittana feccere makko nde tan, feccere makko nde famɗiri mo no feewi. O wi kanko o yaadaani e ɗum, ngesa makko o, hay gooto goɗɗo hokketaake ngesa makko. Kanko kay ko kanko tan nawata ngesa makko. Nden o haali ngol ɗon konngol tan, ellee woɗɓe heddinooɓe ɓe ko ɗum panno. Mbii ɗum wonaa laawol. Gese amen itteede en ndokke woɗɓe. Minen min njaadaani heen hannde, min njaadaani heen janngo. Haala maɓɓe boni. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo woni haala ka. Jooni kamɓe ɓe mbaawaa feewnude kolangal ngal walla ɓe mbaawaa feewnude gese maɓɓe ɗe. E mbate ɓe ngoppat tan, e laamu ara hokka woɗɓe, woɗɓe ngara ena ndema. So ɓe mbemii, eɓe nganndi ko woni heen. Walla alaa, mbate ɓee ɗo heddiiɓe ɓe, ɓe porsat ɓe tan, ɓe mbiya ko alaa e sago gese ɗe pecce. Mbele ene feewne walla alaa? Ɓe ngoppidat ɓe e gese maɓɓe tan, so laamu ari hippoo heen, e kamɓe koye maɓɓe, so tawii ɓe njiɗi yahde toon, ɓe ndonka no ɓe njaari toon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe. Mbate wuro so tawii neɗɗo ronkanii ko jeyi ko, mbate wuro ene foti forsude ɗum, mbiya kañumen fof ma ngara peewna, moni kala ala heɓa heen, e kanko ne o heɓa heen huunde. Mbate ɗum ne foti wonde walla fotaani wonde, so tawii ene jaabee ko onon njaabotoo. Mbate aan neɗɗo aɗa anndi ɗum ɗo a waawanaa. E woɗɓe nan ɗoon. E so tawii ndenndii ene mbaawani, mbate aan a fotaani hokkude ɗum woɗɓe ɓe kuutoro, mbele kañumen ne naftoro ɓaade ko bannde en, ko ɓadiiɓe ma. So tawii ndañii tan, alaa e sago a dañat heen. E won woɗɓe ni ene mbiya, minen ko amen ko hay goɗɗo ara nawa ɓuri min ndokka onon wonɓe ɗo ɓe. Mbate ngol konngol kam, e joomum nde haalata nde ƴeewtitta ko haalata ko walla alaa. So tawii won ko weñi haala he, wonaa ɗum wonnoo sago men. So won ko feewi heen ko Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, accon hakke, njaafoɗon. Yo Allah won ballo.